العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Haa jooni, e ballal Allah, barke Annabi o, sallallahu taala alayhi wa sallam, koko mbinoɗen e tafsirul Qur'an Karim ngonɗen, hade men naatoyde e deftere he, e mbino ma en ngardin fodde bandaaji ɗiɗi, kaalen heen faayidaaji, huunde seeɗa e faayidaaji Qur'aana, e taƴde ngantu e musidɓe ɓe e njaafo en, sabu wonde haa jooni kadi faayida goɗɗo kadi arani heen haa jooni, maanaa mo poɗɗen heen ɗo waɗde. Bihi fof, bihi gonɗo e Qur'aana ko 100. Ya ayyuha allazina kafaru, heewaani koreeji e Qur'aana. La tarkabunna ko bajjo gooto, alaa ɗimmo. Haa jooni en jokki faayidaaji ɗi. E ko waɗi nasir tan alaa mansukh. E hol huunde e sirruuji haa ngarɗen e annabaaɓe haalaaɓe e Qur'aana, moni fof holko haalaa heen, laabi hono foti. Peewɗen maanaa jooni ko ƴeewde inɗe jangtaaɗe e Qur'aana, joomum en mbiyetee ko waliyaaɓe Allah, maanaa tawde ngonaa annabaaɓe nelaaka, hay so wahyu are mumen, maanaa mbiyetee ko waliyaaɓe Allah. Maanaa ɓeen kaalen ɗumen so Allah jaɓi, pawen heen inɗe heeferɓe haalaaɓe e Qur'aana, tawi ko ƴiyal e jaati. So Allah jaɓi, pawen heen Annabi Muusa mo ngannduɗaa haalaama e Qur'aana laabi haalaaɗi no foti. Holi hijibaaji gonɗi e Qur'aana ɗi ngannduɗaa Muusa alaa heen, gila hijibaaji ɗi puɗɗi haa ngasi? E cimooje ɗe o haala e Qur'aana hono foti, maanaa e pecce, maanaa liimaan hono foti? Si en ngayni kadi oon faayiida, ngadden hoore seeɗa qissa mo heewaani ko faati e mawnikinaare, e bonde needi, e ndeereeru, maanaa ko ari ɗo hoore tafsiru Qur'aana mawɗo biyeteeɗo Kitaabul Habib min Imla'il Habib, tawi wallifi ɗum ko Jalaluddin Suyuti. Si en ngayni, haa jooni no mbiruɗen ni, so Allah haaji, tawde en kaljitino ko haalanoo e annabaaɓe haalaaɓe e Qur'aana 25 ɓe, moni fof ko jangtaa e Qur'aana laabi holno poti. Jooni payen e wiyeteeɓe ko waliyaaɓe Allah. Inɗe mumen kaalaama e Qur'aana, kono hawraaka e annabaagal maɓɓe. Ina waawi Bani Israa'iila en ina innira ɓe annabaaɓe, kono noon ko ɓuri heewde e tafsirooɓe njaari ko ɓe waliyaaɓe Allah. Holi ɓeen? Ɗaaluuta haalaama e Qur'aana laabi ɗiɗi. Zulqarnayni haalaama e Qur'aana laabi tati. Luqmaan haalaama e Qur'aana laabi ɗiɗi. Uzayru haalaama e Qur'aana laawol gootol ƴiyal. Zeyd ibnu Haarisatin haalaama e Qur'aana laawol gootol ƴiyal. Maryam, yummum Iisa alayhi salaam, haalaama e Qur'aana laabi 33, won konngol wii laabi 34. Yurmeende Allah yo won e maɓɓe. Haa jooni kadi ina jeyaa e faayidaaji kadi maanaa haa jooni e Qur'aana, maanaa inɗe heeferɓe ɓe ngannduɗaa inɗe mumen njangtaama e Qur'aana, tawi ko ƴiyal e jaati. Holi ɓeen? Ibliisul La'iin, kuɗaaɗo Allah o, o innaama e Qur'aana laabi 11. Fir'awna, maanaa kawruɗo e Annabi Muusaa o, o innaama e Qur'aana laabi 69. Haamaana, gondunooɗo e makko o, innaama e Qur'aana laabi jeegom. Qaaruuna, dennduɗo e makko jamaanu o. Jangtaama e Quraana laabi nayi. Jaaluuta, tolnondirnooɗo e Ɗaaluuta o, o haalaama e Quraana laabi tati. Inɗe jinne, jinneeji e Quraana laabi 32. Saamiriyu haalaama e Quraana laabi tati. Abu Lahab haalaama e Quraana laawol gootol. Ɗum ɗo kadi koye faayidaaji, maanaa moƴƴuɗi anndude, maanaa kadi e nder Quraana ko heen jeyaa. Jeyaama kadi heen huunde e faayidaaji, maanaa huruful hijjaiyatu, karfeeje, maanaa aarabeeɓe ɗe njogii. Allah renndinii ɗumen e nder aayeeji ɗiɗi, maanaa e Quraana. Aaye heen gooto woni ko to suuratu Aali Imraana. Aaye, niimaro aaye o ko 154, niimaro 154 to Aali Imraana, jippii ko Madiina. To Allah wiino, "Summa anzala aleykum min baadil ghammi amanatan." Maanaa haa yettoyi ɗo aaye o haali. Maanaa huruful hijjaiya ndenndinaama haa gasi to Suuratul Fatih, to aaye, maanaa niimaro mum ko 29, maanaa niimaro 29 to Suuratul Fatih, to Muhammadu Rasulullah ila akhiri suura. Maanaa haa jooni haa wattande simoore ɗe. Allah tabaaraka wa taala kadi e faayidaaji, maanaa Fatiha, en nganndi maanaa woni heen ko aayeeje jeeɗiɗi. Won wiiɓe jeegom, kono selli kay ko jeeɗiɗi. E ɓurɓe heewde ko ɗum njaari. Ɓe mbii noon won maanaa haa jooni aayeeje ittaaɗe e nder maanaa haa jooni Fatiha, wiyaama ko karfeeje ittaaɗe heen. Karfeeji jeeɗiɗi ittaama e Fatiha. Maanaa won to ɗe mbaɗɗaa e nder Quraana. Hol toon Allah renndinii ɗe, kanje fof, maanaa ko ɗe pukkinaaɗe to bannge Fatiha, ƴiyal ngal. Ɗe ndenndinaama kanje fof e aaya gooto to Suuratul Lan'aam. Aaya o niimaro mum, maanaa ko 122, niimaro 122 to Suuratul Lan'aam. To Allah wiino, "Wa man kaana, aw man kaana mayyitan," maanaa fa ahyaynaahu, haa yettoyi maanaa haa jooni wattande aaya o. Ɗo ɗum woni jeeɗiɗi pukkinanooɗi, maanaa haa jooni to Fatiha ɗi ngari ɗoon. Ɗum kadi ko sirruuji Quraana jeyaa. Haa jooni maanaa eɗen ciftina, en mbiino Annabi Muusaa, Allah tabaaraka wa taala innii mo e Quraana laabi 113. Kanko Annabi Muusaa, o haalaama e Quraana cimooje 29, maanaa e Quraana. Allah innii mo heen e inɗe 113 e nder cimooje 29. Kanko Muusaa ina jogii hijibaaji Quraana 60 ɗi ngannduɗaa ɗi Allah tellini. Maanaa heen hijibaaji, maanaa ɗi innde Muusaa alaa heen, maanaa haɗi ngasi, haɗi laaɓi. Ɗiin hijibaaji wiyaama, maanaa haa jooni ko nii ɗi mbayi. E kawral, maanaa joom defte en haalooɓe ɓe, ɓe mbii na jogii, maanaa haa jooni hijibaaji e nder Quraana, Allah innaani heen fof innde Muusaa hay gootol, ɗiin noon ko hijibaaji 23, innde makko alaa heen. Hol ɗiin? Kanji ngoni ɗi: Iza laqu, haa gasi, innde Muusaa alaa heen. Tilka rusul, haa gasi, innde Muusaa alaa heen. Lan tanaalul birra, haa gasi, innde Muusaa alaa heen. Yastabsirun, haa gasi, innde Muusaa alaa heen. Wal muhsanaat, maanaa haa jooni, haa gasi, innde Muusaa alaa heen. Allahu la ilaha illa huwa, haa gasi, innde Muusaa alaa heen. La tajidanna, innde Muusaa alaa heen. Fama kana da'wahum, innde Muusaa alaa heen. Wa iz nataqnal jabala, haa gasi, innde Muusaa alaa heen. Wa'lamu, haa gasi, maanaa innde Muusaa alaa heen. Ya ayyuhal lazina, innama sabil Maana haa jooni, innde Muusa alaa heen. Wa ma ubarri'u, innde Muusa alaa heen. Suuratul Hajr, innde Muusa alaa heen. Maana An-Nahl, aw Allahu Nahl, maana innde Muusa alaa heen. La tattabi, maana to Nuur, maana haa jooni innde Muusa alaa heen. Wala tujaadilu, innde Muusa alaa heen. Qul man yarzuqukum, innde Muusa alaa heen. Fa nabaznaahu bil araa, innde Muusa maana alaa heen. Laqad radiyallahu, innde Muusa alaa heen. Sabbil jumaati, innde Muusa alaa heen. Suuratul Mulk, innde Muusa alaa heen. Suuratul Jinn, innde Muusa alaa heen. Suuratul Naba'i, innde Muusa alaa heen. Ɗum woni aayeeje 20, hijibaaji 23 gonɗi e Qur'aanul Kariim Al Hakiim, ɗi ngannduɗaa innde Annabi Muusa maana alaa heen. Ɗum kadi haa jooni koye faayidaaji gonɗi e Qur'aanul Kariim Al Hakiim. Ɗum ne maana kadi haa jooni eɗen paye faayida goɗɗo ɓeydude. Holi o faayida? Ni wayi. Wa amma inɗe e laf'aluuji, fiiluuji gonɗi e Qur'aana ko ni wayi. Maana woni hakkunde ismu e fiil ene heen 1899. Hakkunde ismu e fiil ko woni e Qur'aana. Yoga e lafzuuji Qur'aana eɗen ngannda, eɗen ngadda tartiibu dewondiral mumen ko ni wayi. Ya ayyuha alladina amanu, kala ɗo njiiɗa ɗum e Qur'aana, so a limi, 89. Ya ayyuhan nas e Qur'aana, laabi 19. As-samawatu wal ardu e Qur'aana, 167. As-sama'u wal ardu, laabi 15 e nder Qur'aana. Ya ayyuhan nabiyyu e nder Qur'aana, 12 laawol ɗum ari. Allazina amanu e nder Qur'aana, laabi 16. Illa allazina amanu e nder maana haa jooni Qur'aana, laabi joyi. Yawmal qiyamati e nder Qur'aana, 348. Al malaikatu e nder Qur'aana, 81. La ilaha e nder Qur'aana, 35. Bani Israil e nder Qur'aana, laabi 40. Mubinu e nder Qur'aana, 112. Mubinan, alif taƴ, e nder Qur'aana, laabi jeetati. Wa aqimu salata wa atu zakata e nder Qur'aana, laabi 16. Bale gonɗo e Qur'aana mo ngannduɗaa o, maana haa jooni ko ina wayno, maana ko diwɗo, maana o ko 22 laawol. Bala e nder Qur'aana mo ngannduɗaa o, maana haa jooni ina wayno wiyde naam, oɗo ngannduɗaa maana ko 13. Rabbana e nder Qur'aana, maana haa jooni ko laabi ngannduɗaa maana 19. Sadidun e nder Qur'aana ko 35. Maana wa yaqulu mata e nder Qur'aana laabi jeeɗiɗi. Alhamdu e nder Qur'aana 26. Leylan e nder Qur'aana 24. Khayrun walla khayran e Qur'aana laabi 100. Khabirun walla khabiran e nder Qur'aana 47. Alkabiru e nder Qur'aana 44. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Lafzawol al ilmu wa tuqa, maana taqa e nder Qur'aana, ko wiyetee al ilmu wa tuqa walla taqwa e nder Qur'aana, laabi 850, ɗum ari heen. Maana haa jooni, cindondirgol kala ɗo Allah haali juulde, haalo heen asakal e nder Qur'aana, ko aayeeje 82. Maana yurmeende Allah yo woni Annabi sallallahu taala alayhi wa sallam e kisal muɗum sallallahu taala alayhi wa sallam. E haa jooni ɗum ɗo koye faayidaaji, maana haa jooni Qur'aanul Karim, maana haa jooni jeya, e ari e sirruuji tafsiru maana Qur'aana, wonde juulɗe maana haa jooni e nder jama Allah he Masjidul Haram, Nganndaa maanaa juulde wootere ina foti e 100 000 maanaa juulde e jamaaji goɗɗi ɗi. Ɗum noon, so a juulii e nder jamaa Allah he, tawde laawol gootol fof e 100 000 foti e maanaa jamaaji goɗɗi ɗi. Ɗum noon, so a juulii e jamaa he, nganndaa maanaa farillaaji, nganndaa maanaa haa jooni poɗɗi hono ni, ina wayno maanaa a wuuri maanaa duuɓi, a waɗi heen maanaa 200 farilla, masalan, ina wayno a wuuri duuɓi maanaa haa jooni 70 e duuɓi maanaa 2, maanaa e lebbi 9 e balɗe 10. Ɗum wayi ina waɗi a winndanaama baraaji muɗum laawol gootol. Wa amma ñalɗi hitaande to bannge juulɓe, 365 lebbi to bannge juulɓe, 12. Eɗen nganndi no mbiyeten ɗi ni e Pulaar, maanaa keewɗi heen ne njogii inɗe mumen e Pulaar, won heen ɗeɓeten wiyde tan, kono Aarabeeɓe maanaa mbiyata ni. Sabu eɗen njogii mawnum yaawa, eɗen njogii yaawa, eɗen njogii koorka, eɗen njogii humtoraaɗo, eɗen njogii saftoraaɗo, eɗen njogii taaske, eɗen njogii haaraan, eɗen njogii dew haaraan, eɗen njogii mawluud, eɗen njogii dew mawluud. Ɗiɗi keddiiɗi ngalaa inɗe, hono Jumaadul Awwal e Jumaadul Aakhir. Ko jooni pewjanaa inɗe e ɗemngal Pulaar, ko wiyetee maanaa haa jooni ina haalee jooni ko heen. Ɗum noon, mbiɗen ñalawmaaji maanaa hitaande ko 365. Waktuuji gonɗi heen ko 1825 waktu. Darɗe gonɗe heen ko 6205. Kabbiraaɗi gonɗi heen 40 515 habbiraango. Ɗum dey, maanaa tawa en ngaddaani shafa e witr, en ngaddaani juulde maanaa rakatal fajiri, en ngaddaani juulde koorka, en ngaddaani juulde taaske. Si en mbaɗii heen ɗum ɗoon, maanaa denndaangal woni e hitaande nde, ndeen wonata maanaa haa jooni darɗe ɗe, maanaa ko ni wonata darɗe 6000 maanaa e 214. Ndeen kabbiraali ɗi ngontata ko 40 500, maanaa haa jooni e 15. Maanaa ɗum ɗo ko e faayidaaji haa jooni, nganndaa maanaa e Quraana. Ina sirruuji Quraana haa jooni, maanaa ko wallitortee wonande maanaa wiyooɓe, maanaa ina tafsira, ina waɗee fidaaw arani en e sarhaaji Quraana. So a jolaama mbaɗanaa hoore ma, so a jolaama mbaɗanaa joom suudu ma, so a jolaama mbaɗanaa ɓiye, aɗa waawi waɗande neene ma e baaba ma. Maaynooɓe ko ɓooyi, sarɗi yo taw ɓe maayi ko e diine Lislaam. Ina waɗee geɗe keewɗe. Won heen no mbaɗa bismillahi rahmani rahim, bismillahi rahmani rahim, 1200. Wiyaama 12 000 ene yona. Kala heen ko mbaɗɗaa ne yona. Won heen waɗooɓe la ilaha illallah 70 000. Ɗum ne kadi ne yona bannge mum. Won heen waɗooɓe maana 100 000 qul huwa Allahu, maana ɗum ne kadi maana haa jooni ene yona. Won heen ɓe ngannduɗaa ɗum tijaniyankooɓe ene mbaɗa salatul fatiha lima ughliq, ɗum ne kadi maana haa jooni ene yona. E kala heen ko mbaɗɗaa, nganniɗaa fidaaw Allah, nela malayka yo yeeynu hakkunde leydi e asamaan, tine ceedo ɗe, onon malaykaaji am, maana maccuɗam kaari, ɓii kaari, maana mi yaafimaama mo hannde, maana denndaangal ko wanno, maana haa jooni ko suuɗi e ko feeñi. Yawmal qiyamati, so Allah haaji, joginooɗo e makko haqqe fof, yo artu am miin Allah, mi yoɓa ɗum. Maana haa jooni, kanko rimɗini mo. Ɗum woni, maana haa jooni, gootel kadi e sirruuji, maana haa jooni, Qur'an al Karim al Hakim. Ɗum woni, maana haa jooni, ko ni, gootel kadi e faayidaaji, maana annabaaɓe, hay gooto e maɓɓe wonaano neɗɗo loriiɗo, maana e dow yimɓe, alaa. Kamɓe fof ko ɓe gollotonooɓe. Mone e maɓɓe fof won ko liggotonoo, wuuri e mecce mum. Masalan, wonnoo mecce, maana haa wuura e nder heen. Wonnoo mecce baaba Aadama, Hirrasan, demal, wa haitan, e cañu. Baaba Adama wonnoo ko demoowo, cañoowo. O wonnoo liggey Hawwa, ghazalatan, morto. O wonnoo meccal Idris, khayyaɗan, maana haa jooni ko tailleur, ñootoowo, sa yiɗi mbiya jannanke. O wonnoo meccal Nuuhu e Zakariya, najjarayni, ɗiɗo fof ko menuisier en, maana haa jooni feewnooɓe leɗɗe. Wonnoo meccal Huudu e Saalihu, taajirayni, commerçant, yeeyooɓe ngonnoo. Wonnoo maana haa jooni meccal Annabi Ibrahima, zarra'an, najjaran, demoowo, maana haa jooni kadi maana peewnoowo leɗɗe, menuisier, sa yiɗi mbiya, walla charpentier. Wonnoo meccal Annabi Ayyuba, zarra'an, demoowo, ra'iyan, gaynaako. Wonnoo meccal Daawuda, maana haa jooni, zarradan, peewnoowo jamɗe, yani sa yiɗi mbiya haddad, maana tafoowo, maana ɓaleeri e ndaneeri fof. Wonnoo meccal Suleymaana bun Daawuda, ghawwasan, maana haa jooni, mutoowo e nder maayo, ene yiiloo jamɗe, ene waawi wonde kaŋŋe, ene waawi wonde kaalis. Ndeke noon yiilotooɓe kaŋŋe ɓeen, maana ene ndañi muñimtiiɗo. Wonnoo meccal Annabi Muusa e Annabi Suwaybu ko ru'aat, ngaynaaka. Wonnoo meccal Iisa, najjar, charpentier, ɗabiban, docteur, e ɗum fof mo liggotonoo. Kana Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o waɗi heen mecce keewɗe. O waɗi ra'iyan, ngaynaaka, ɗum o adii liggaade nde won cukalel. Maana o nder galle, won omo jogii geɗe ɗe o liggotonoo, kal halbi, omo ɓira, khasfi, omo ñoota guri, salqi, omo hutta. Maana haa jooni dammuwol, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ajni, omo yerwo, ɗabqi, maana omo defa, gayriha, tanaa mum, ñootde limce e paɗe, maana e ko nanndi heen. Eeyi, kanko maana Nelaaɗo sallallahu taala alayhi wa sallam, ɗum fof ko liggeyaaji makko, alaa heen ko mawnikini, fof omo waɗatnoo. Eeyi, haa jooni ɗum ɗo kadi ko sirruuji, maana belɗi qissaade e nder Qur'aanul Kariim Al Hakiim, ɗi ngannduɗaa maana haa jooni koko nafata, walla koko maana haa jooni naftorte. E haa jooni, e geɗe liimaan maana gonɗe e nder Qur'aan, liimaan maana ina feccoo pecce, maana haa jooni nayi wiyaama pecce, maana liimanaagal, ɗum ne ko nii wayi. Hol ɗeen pecce? Heen feccere ɓeydotaako, ustotaako. Heen feccere ina ɓeydoo, ustotaako. Heen feccere ina ustoo, ina ɓeydoo. Heen feccere ina ustoo, ɓeydotaako. Feccere liimanaagal e Qur'aana nde ngannduɗaa daa'iman ustotaako, ɓeydotaako, no waanoo tan wayi, ɗum ko liimanaagal malaykaaji. Ustotaako, ɓeydotaako, ɗum ko no waanoo tan wayi. Feccere nde ngannduɗaa ina ɓeydoo, ustotaako, woni liimanaagal annabaaɓe Allah e liimanaagal waliyaaɓe Allah. Ɗum ñande fof na ɓeydoo, kono ustotaako. Feccere nde ngannduɗaa ina ustoo, na ɓeydoo, woni denndaangal juulɓe. Liimanaagal mumen na ɓeydoo saha, ina ustoo saha. Feccere nde ngannduɗaa woni tan koye ustaade, nden ɓeydotaako abadan. Nden ko liimanaagal naafiqeeɓe. Fofof haalaama e Qur'aanul Kariim Al Hakiim. Ene heewi aayeeje, ma en ngaro heen e nder tafsiru, so tawii Allah haajii. Ɗum ne kadi koye faayidaaji, maana haa jooni Qur'aana, maana haa jooni jeyaa. Jeyaama haa jooni e faayidaaji qissa mo mbiɗen, maana ari e Qur'aan, maana to hoore simoore Suuratu Baqaratu, konngol wiyi ko to hoore Faatiha. Maana njiiɗen ɗum koye deftere wiyeteende Kitaabul Habiib min Imlaa'il Habiib, waɗi ɗum ko Jalaaluddin Suyuuti, maana ko nde 100 e juzuuje 20, maana wone mayre. Njiiɗen nde koye junngo biyeteeɗo Seydi Mouhammad Sukayris, mawnum Ahmad Sukayris mo ngannduɗen keewɗo defte o. Maana on ko mawni ko kamɓe njiidi yumma e baaba. Njiiɗen deftere nde e junngo makko ko to Landalus. Maana njiiɗen heen oɗo qissa. Ɗum ko nii wayi. Qissa mo mbinoɗen ma en ngaddu ko faati e bonde needi. Maana haa jooni e maana haasidaagu e ko mawnikinaare walla maana haa jooni ndeereeru. Ɗum ko nii wayi. O wi Allah tabaaraka wa taala maana tagi tagooje mum ina keewi. O tagi e nder tagooje makko baajol leydi. Baajol leydi ngol maana ina tiggi Ina woni ɗo gootel, ɗo haaji kanko Allah e hoddiro makko. Waɗi sahaa juutɗo, baajol leydi ngol ñaagii mo kanko Allah tabaaraka wa taala. Wi gila tagɗaami haa jooni, ngonmi ko ɗo gootel, mi meeɗaani ɗo ummaade. Ɗum noon, mboɗo yiɗi njamiraami mi forto, maanaa miin fof mi foƴo, maanaa mi ummoo no tiggoriimi ni. Eey, ɗum noon mi yiyaani ɗo fof holɗo portotoomi, so wonaa aan yamiri mbaɗanɗaami nokku. Baajol ngol ina wayno mawnikiniima, sabu holli ina mawni maanaa no feewi. Allah wii mo, yaa to arsi, a nanaani dille ɗe, maanaa leyɗeele jeeɗiɗi e asamaanu jeeɗiɗi, fof ko arsi woni tiba mumen. Arsi ne jogii 800 salndu. Hakkunde salndu e salndu fof, ndiwri ɓurndi yaawde ina yaha heen maanaa duuɓi 800, yettaaki ɗo haaɗi. Huunde fof ko arsi ɓuri mawnude, arsi kadi ɓuri yooɗde. Sabu kala waktu mo Allah addi, 700,000 mbaadi couleur mbiyeten ne jiiɗa e ndiya, Allah ne holtina ɗum arsi. Nelaaɗo Allah sallallahu taala sallam, ƴamma Laylatul Isra, o yo yaɓɓe dow heen, o tawi ɗum ko kaŋŋe kecco, omo yaɓɓa ina lofo. Maanaa roondiiɓe arsi ɓe mbii mo yo sifanu ɗumen no arsi wayi. O wii ɓe, maanaa onon oɗon ndoondi? Ɓe mbii fawi koye daaɗe amen, emin turi, min meeɗa ƴukkitaade, woto gite amen e gite Allah kawrude, maanaa min ngannda no wayi, sifanu min ya Rasulallah. Ɗum noon o sifanii ɓe no arsi wayi, o wi kono kaŋŋe baaɗo no gula hudar, maanaa baaɗo no gula, kadi maanaa ko kecco. Maanaa haa jooni no haynande jooni jooni nde suwata o yoorde. Maanaa mbaadi mum ina yooɗi. Caggal mum, maanaa o wi baajol leydi ngol, yaa toon, tawde aɗa yiɗi ɗo portiɗaa. Yaa toon, tawde ko njiiɗaa ɗo ko an ɓuri ɗum mawnude. Baajol leydi ngol laylayti fayi to arsi. Yetti arsi. Maanaa haa jooni joowi e dow arsi. Hoore muɗum yawti oya bannge weeli. Gane ɗe ne ngara ina cowa, no cowa, pawa e arsi. Laaci ki ne weela oga bannge. Hoore nde ne weela oga bannge. Arsi calɗi 800 ɗi fof geli e hoddiro Allah. Arsi yehi haa maɓɓi maanaa haa jooni e dow asamaan. Maanaa caggal mum baajol leydi ngol wi Allah, joomam, min dey njinnoomi ko ɗo portiimi, kono gane pawiima e arsi. Arsi heli haa hippiima maanaa e dow asamaan, hooram nani weela, laacam nani weela, dañaani ɗo fawi. So tawi ko mawnude kay, mawni ko min, o kay min ɓuri ɗum. Arsi wonte wiide subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Kañum kam, maanaa jaɓi ko ɓuraaɗo, ko daɗaaɗo, deeƴi. Allah wi baajol ngol jippo, baajol ngol ngol nana yeeso ma. Ƴeew, maanaa haa jooni, ko ngol ɗaani ngol, yaa toon, mbele ma forto e dow makko. O yehi, baajol ngol telli, faye ngola baajol ina leli, ina ɗaani, ina tiggi haa feewi. Kanngol kelnongol arsi ngol, ngol ari ngol naati e hinere ngol ɗo baajol leydi. Ngol yaltiri ndeega hinere, ngol ina ɗaani finaani, ngol forti e dow muɗum haa laaɓi, ngol ina ɗaani finaani. Malayka findini ngol baajol, wi ɗum, aan a finata, ƴeewa ko woni e dow ma ko. O wi ko ɗum woni? O wi baajol leydi ngol ngannduɗaa doole mum keliino arsi haa memi asamaanuuji hippi e leydi, maanaa haa jooni ronki ɗo forti, ari naati e hinere ma yaltiri wonde nde, haa jooni nani forte dow keeci ma. Kanngol ɗaaninngol ngol, o wi haɗa ma, mi tinaani, mi tinaani heen hay huunde, mi anndaa heen hay huunde ɗo ngonmi ɗo, mi tinaani naati e kinam, mi tinaani memi kam. So tawi ko mawnude kay, mawni ko min. Ngol ne mawni kiniima. Allah haaji ɗi kaali, maanaa gaynde ɗi tan, maanaa haalde, faaɓru ina e sara majji. Toɗɗiiɗi kañum ɗiɗi fof, maanaa moɗi. Faaɓru ndu ƴeewi oga bannge, ƴeewi oga bannge, yiyaani. Wi hoto baaji leydi bakkotonooɗi ɗi ngol. Ngol ne wiya maanaa heeli arsi, ngol ne wiya naati e kine, ngol tinaani. Kañƴi ɗiɗi fof, mi moɗii ɗi te ɗum haaraani mi ɗo ngonmi. So tawi ko mawnude kay, mawni ko min. Faaɓru ndu ne mawni kini. Faaɓru ndu ne haali, joofnaani, wempeƴere maayo, wiye mum tal, maanaa yanoyi nder ndiyam. Tawi toon ma won 100,000 faaɓru, hono mum ina toon. Maayo ngo ƴeewi ga, ƴeewi ga, yiyaani. Wi, ii, hoto faaɓru bakkoto noon, moɗi ɗiɗo baaji leydi. Jooni noon, tawi ko mawnude, tawi ko mawnude kay, mawni ko min, maanaa ko min Allah hokki manngu. Allah tabaaraka wa taala hoddiri maayo ngo ne bakkiima, mawnikiniima. Allah yamiri malayka gooto e malaykaaji mum yo yah hujjoya hoore mum, ara ina fembo. Ɗum koye kawisaaji Allah ina holla e qissaaji tagoore. Malayka o ari, maanaa o nanngi maaje joyi gonɗe e winndere ɗe, kañje ɓuri mawnude, won wiyooɓe ko jeeɗiɗi, kono ɓurɗe anndeede ɗe piiltiiɗe ko jeeɗiɗi. Maayo ina wiyee Muhiiɗu, Almutajammadu Aljanubi, Muhiiɗu Almutajammadu Alsimali, Muhiiɗu Alhindi, Muhiiɗu Alhaadi, Muhiiɗu Alatlasi. Ɗum noon wiyetee e arab. Aɗa waawi wiyde glacial du Nord, glacial du Sud, mer Indien, mer Pacifique e mer Atlantique. Ngoon woni maayo wonngo e diiwaan meɗen. Ɗee ɗoo jeeɗiɗi e diiwaan meɗen. Ɗee ɗoo jeeɗiɗi e diiwaan meɗen. Ɗee ɗoo jeeɗiɗi e diiwaan meɗen. Ɗee ɗoo.